so ina yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Bane yo en jogoro jaam ɓiɓɓe wimi e wimami kettoɗe yewtere mon tinde e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Dakar FM taw en lomti ɗum e jirwinde Bassirou Bane ko neraɗo e ngol leñol gam heblanden yewtere men tinde e daari ene loowi pinal mawɓe halki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma to serelde hoolaɓe ɓurɓe guna to serelde hoolaɓe ɓurɓe guna inde Allah jurumdero jurmotoɗo yettode wodni ko Allah jembindo jurumdero jurmotoɗo lamɗo ñande diine walla ñawojo ko an min ndewata ko an min ballinto pewni min e lawol ma poccingol he lawol ɗo mbaɗanɗa nemaji ɓe gona tikkana ɓe gona majjiɓe ɓe amine bandiraɓe julɓe en ndem islam on calminama inde kono kadi on manama e jettode ɗo gononi gonoɗon kala e nder jokkinayo windere nde Afrique Amérique Europe Asie Océanie hiɗe men Sénégal région ngaji muɗum sappo e nayyi région Kolda département Vélingara arrondissement Bonkonto commune Dencilin commune Sinthiane Koundara commune Médina Gounass e kala ko tawete e nder ɗin ɗon commune aji en mbinen kekki salala yowone mabɓe en calmini hirpaɓe meɗen diine ɗo ɓe tawete noɓe tawete kala en detti calminalɗe e juuɗe ceerno men khalife men jokkorgal men wasila meɗen wonde miñum ceerno Ibnu Oumar wonde ɓesmuji dental ngal kala ɗo ɓe tawete e nder leydi ndi kala walla nder windere nde kala nonne kadi hilfaɓe meɗen to banggue laamu tugge horejo leydi ha yetti kalfinaɗo legal goto kala en calmini ɗumen nan ɓe cellani walla mbiyen ɓen ɓe ganduɗa ko safroɓe ɓe tawi kadi ko ɗin cuuɗi cafriɗi laamu tokosi mawɗi e tebduɗi ɗi kala safroɓe yo Allah rokkuɓe woni wawde safrude ɓe cellani ɓe ha cella kota e galleji ɓe cellani ɓene kadi yo Allah rokkuɓe cellal haɓe gummo e rafiji ɓe kota e nokkuji mabɓe wonduɓe ɓene kadi yo Allah rokkuɗumen nam fartaŋi wawde wonde ɓe cellani ɓe ha cella kota e nokkuji mumen ɓen ɓe ganduɗa kay ko kañumen woni jibinaɓe e nder nduɗo lewru ha yetti e innaɓe oɗo subaka hande yo Allah wurdu barkino webna ko nere so tawi ko ruttiɓe jomum en ɓene kadi yo Allah yurmo yafoɓe harnaɓe aɗa janno yejude moƴƴe jaɓɓoɓe toɓe jiito yeɓuramɓe toɓe gummi gasa barke Allah en sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni ɓe caabi kedi caggal juuɗe mum saabu hodiraji Allah ɗi kayta yo Allah rokkuɓe nintude koɓe mbanno koɓe mba salutade ndin ɗon daadi so barke Allah sallllahu alayhi wa sallam so tawi kadi ko ɓen ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni waɓɓe ladde se ko min naati gam ɗaɓɓoyde jawdi ko darni galleji kono kadi guuɗori ɓesguji Allah newno ko ɗaɓɓoya ko newno ɗaɓɓoya to newno ɗaɓɓiroyani newna kadi no wonire toon so yonti artede kadi newnon arte kadi so yonti joɗede kadi newnono joɗde so barke Allah nelaw sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa ko jooɗiɓe ɓeni kadi Allah newnoɗo jooɗe newno ko jooɗore newnono jooɗode so barke Allah sallllahu alayhi wa sallam remoɓe awoɓe aynaɓe fetiram gollen goto kala ɗo dillata en mbinden ke kisal gene yowone moɗon kala konon tigui ko yewtere moon yewtere meɗen wiyetede tindi kam e daari waɗoɗo ɗo e saktirde Dakar FM e kala tuma ha to ñeñele karallagal e oɗo jamma hande mo gonɗen ko baɗe meɗen inna wiya Adnan Thiam ko noon kadi tawi ga e studio mo Mbour e Gounass ɗo ɓe jewteɗe no hani to banggue men nanone tawi toon Cheikh Oumar Diop cawguel kono ne tigui walla ni mbiya Cheikh Oumar Diop kañum tigui woni cawguel sikki ala ko noon kadi on mo ganduɗa hoore maɗa kaldo e moɗon ko musidɗo moɗon guiɗo moon sehil moɗon Bassirou Bane ko ɓeɗo tigui gomi ɗowan ɗon yewtere nde wolude ceerno meɗen ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam so tawi en mbawi tottude Cheikh Oumar ha o wawi tigui salminde bandiraɓe ko nden tigui mbawi tan e yaɓande yaade toon ha tawen kadi ceerno meɗen ceerno Bassirou jokkodiren e makko no hani sini tawi kadi ko enen e makko ndendata yewtere nde no hani sini yenno bisimilla Cheikh Oumar noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama goto kala inde mum taw kadi ina wonde yettode ɗo wawi wonde kala jokkuno windere nde min juurima ɗum min mbiya ɗum bisimilla moon e yewtere me wiyetende tindi kam e daari ko noon calminten dendagal hilfuma meɗen diine e to banggue aada kamɓe kala en calminiɓe en juurimaɓe en calmini dendagal leyɗe Madina Gounass foof e kuuɓal guila e almami ha yetti joom leegal kamɓe kala en juurimaɓe ko noon kay calminirten dendagal guure taariɗe Madina Gounass capantati tati wuuro taarigue Madina Gounass kamɓe kala en mbiɓe bisimilla mabɓe e yewtere men wiyetende tindi kam e daari min tan funnague hirnague e rewo e worgo funnague hirnague sahaɗe ɓeere onon kala min mbiya on jaam hiira moon kono kadi eɓe mbiya on bisimilla moon e yewtere men wiyetende tindi kam e daari taw kadi ne jokkodiri e pelle men ɗiɗi ɗe ganduɗa de ko fedde ko dental woni dole ɓamtare e kañum en ɗam kellonaɓe e gasa oɗo sataɓe ketti no hanni sino ɗum mbiyan bisimilla moon e yewtere men wiyetende tindi kam e daari komin tigui jarama Cheikh Oumar Diop golle maɗen jooɗi peewi enen kala ndendi ɗin ɗon calminali
battiɗi e calminali mbaɗa fewde maɓɓe kamɓe kala so tawi en jimmima toon jeeyeten ko toon ɗo to kara meɗen ceerno Basirou mo Seydi Alhaji Ousmane Thiam mo ganduɗen ko enen wuɗon tigui ndendete ndeɗo yewtere goni e ɗowdude yewtere nde walla kanko tigui woni wadde yewtere nde eɗen jaada e makko e kala tuma hande kadi eɗen gara jokkude makko wadde jokkodirde e makko wadde alano mbatten so wona calminemo on tuma kanko ne so salmitima o wawa jokkude e mbaɗi yewtere meɗen ceerno Basirou assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno tokora ceerno Mouhamadoul Bachir seydi ɓan nam min calmini min calmitima minen ko hono noon eɗen gardina e calminaɗi men ceerno men khalifa men jokkorgal men faade Allah subhanahu wa ta'ala Cheikhul Haji Ahmad Tidiani Ba radiyallahu ta'ala allahu juutnu nguurdam makko waddanamo heen cellal e kisal e sembe bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam amin koɗo calminɗen mo ɗo calminɗen fof so salminama o juurama o ñagama du'a u fof heeƴi heen fof en naati heen nam alhamdulillahi rabbil alamin ko mbaɗa hen ko fof ko e barke makko ko e himme makko woni ko cembinortoɗen tigi machallah en garti hande kadi ceerno Bachirou Bane jokkude windande men nam eɗen calmina noon ceerno Cheikh Oumar Diop calminamo no feewi machallah en garti jokkude windande men maqamat al hariri nam taw ko e yewtere men pindi e daari tigi nagama de darsu men ɓenduɗo en garino ha e wonde kanko Abou Zeydi nde ɓe gari e oɗo palais présidentiel nam no ɓe jettoyno e no ɓe tawruno ɗum en dutittako hen tigi debbo o ko garuɗo ene o yiɗi wallirde ɓe ko namdino yo addane gila e hayre ittitede jeeƴ ha e kuɗol ngol ha e ndiyam warduɗam ha e puɗi zafran ɗi no ɗum addira ene o windiri e hayre he mo joɗodi e haris haris no jimi e bindi fof ko haris haltani en ɗum o ewni ɓiɗɗo o ɗum fof en kaadino en garino ha ɗon joni noon haris haalanta en haris wi summa innahu refti kanko Abou Zeydi nam damasal maktuba o soomi ko winda ko ala gaflatin e welsungu ngabum ko mbite hiildare o pi hayɓe ɓe fof kiilɗi walla wiyama kadi ko kanko haway ko e welsungo ko e palkitade tigi andi hunde fof ko cuusal ko waɗata ɗo ko omo waɗa tan ɗon no omo moƴƴini jikke omo suusi omo andi ko wañagoto ɗon Allah ko Allah waɗananmo ɗum tigi ko windano ko woni hayre nde nam o soomi nde wa tafala alayhi o tuuti heen nam mi'ata taflatin temedere tuutande wata ejjin noon nde o faanoyi windude o woɗɗitinɓe kamɓe fof ɓe jooɗi toon ko ɗe ɓe ndaaramo kono omo waɗa gatuleji makko ƴetti hayre nde o soomi ɗum e morso hankkadi omo tuuta heen salari Mouhamadou walali makko hankkadi omo haala tan kelmeje makko kanko anndi ha woniraɓe temedere haaris na lima omo mocca omo jannga omo tuutta heen ha woni laabi temedere wa tafala alayhi o tuuti heen mi'ata taflatin temedere tuusanɗe wa shadda o haɓɓiri azzabada hayre nde hayre ittanode jeeƴ fi khirkati e tekkere woni e morso haririn harir ɗumtol mbiyetengol harir waddana morso o haɓɓi heen hayre nde kono noon baada an dammaka ha ko caggal nde o wuji hayre nde o wujire ɗum bi abirin o ɓuureteeri gatuleje ɗaɓotoɓe ɗon wa amara o yamiri bi taaliqiha yowitede hayre nde ala takhisi e buhal almarhide ngaruɗo
hayre nde o haɓɓi ɗum e tekkere harir o waɗi ɗum no annama talkuru ni o wi yo haɓɓi e buhal debbo ngaruɗo o yamiri noon ko Allah ta'alaga biha nde yowitta ko e hayre heewi mana hoto même hayre nde yaɗu haidin jungo piiliɗo o wi debbo piiliɗo noon ɗum woni waɗa o debbo piiliɗo haɓato wata même hayre nde o tottiɓe hayre addama haɓɓama e buhal debbo ngaruɗo woni joom suudu lamɗo haris wi falam yakun laataki illa ka zawai so wona no meɗgol sharibin jarowo no ɓaɗi meeɗa tan katel ata ƴeewa so sati sukara walla kudduma tan isan no tufam ƴeewa so sati sukara wadde huɗo ko jaltina no wayi yawde ni haaris wi wayani so wona hono no meggol jarowo aw walla fuwaɗi safande haalibin ɓirowo safande ɓirowo no yaawi ko fooɗata endu junngo makko o itta o ɓamta no wayi yawde ni o wi laataki so wona honono ɗum hattan daraga ha sorti ha yalti shahsu tergal aɗa walladi ɓiɗɗo jibinama basiru ba kono noon mi hissisako e teragol sabadi hayre nde hayre ittanoɗo jeeyte nde eɗe jogui on sirru jogui sirruji kewɗi ko nafsorte kono oɗo sirruno ko hen ɗum waɗi haaris wiide hissisa ko e teragol asabadi hayre nde kono kadi ɓe ƙudrati ko e hattan alwahidi allah goto assamadi paaliker caggal hoddiro allah goto allah paaliteɗo caggal hoddiro makko ko hayre nde woni sababu ɓiɗɗo jibinama e jamma jaam famtala a heewi al kasru huɓere nde pale présidentiel o heewi huɓere nde so ɓuran weltare famtala al kasru huɓere nde heewi so ɓuran weltare wastuɗira diwnina amiduhu kohoɓo huɓere nde woni lamɗo wa abiduhu e maccuɓe makko ko ɓuran weltare eɓe ndiwa weltare ko meeɗa dañede dañama hande ko sikkanoka Allah waganiɓe ɗum hande haaris de haalante en o wi wa ahaɗat fiilti aljama'atu dentalngal bi abi zeydin dentalngal fof ari fiilti abou zeydi ɓe kurlimo tusni aleyhi dentalngal namantamo coo ceernol seeren ɓe waliyal waliyaɓe hikka Allah jinga ɓe ɓantamo ɓe jarfamo wattu qabbilu dentalngal na ɓuuco eɓeyhi juuɗe abou zeydi eɓe mburnomo eɓe ɓuucomo eɓe barkinoromo wa tatabarraku dental na barkinoro bi misasi e memde woni momde imrayhi dappuɗi makko wutto e tuuba ba andata ko ɓuri hen rappude e seekade kono yimɓe ɓe jiyani ɗum ɓene ɓema tuuba ɓene ɓema wutte no barkinoroɗa momo e jeeɗe sabi abou zeydi ko waɗani ɓe ɗo haaris noon mo nani ɗum kaawi haaris wi hatta khuyyila ilayya ha mbaadina e am annahu abou zeydi alqaraniyu uwaysun ko oɗo wi mata wona abou zeydi mo jaadumi o mata wona abou zeydi mo gandumi o ngal ɗo den tan no filtorimo ni no yettirtamo ni no barkinoro comci makko dappuɗi wi mata wona abou zeydi mbaadina en cikkuɓe mataw ko waliyu Allah biyeteɗo qaraniyu uways ko on won ceerno Bachiru ɓan aɗa anndi garaniiji uways ko neɗɗo moƴƴo ko taabi'iyanke daali e nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono o wuurdi e wuurduɓe e nelaaɗo fato wiye sahabaɓe o jeeya kuuro no wiye kuufa to leydi iraq wiyama ko e ɓurɓe moƴƴude e ruuɗiɓe aduna kuufanaɓe hen o jeeya nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam haalino haala makko kilo suwa feeñi akhbara bihi nabiyu sallllahu alayhi wa sallam kanko garniiji uways mo haari sikki ko kañum won ɗo wona abou zeydi on nelaaɗo jootinomomo fa qaala nelaaɗo wi sahabaɓe ɓe ida laqitum uwaysan alqaraniya faqra'uhu anni salama fa walladi nafsi biyadihi law yutashaffa'u fi rabi'ata wa mudar la yushaffi'uhu fihim Allah
وقال أيضا إني لأجد نفس الرحمن من جانب اليمن إشارة إليه نفعنا الله به كان رحمه الله زاهدا ورعا تقيا وكان طعامه من لقة النوى وإذا فضل منه شيء باعه وتصدق بثمنه وكان لباسه من قدع المزابل يخيطها في بعضها ويلبسها وإذا مر بالصبيان يموه يظنونه مجنونا تكون أون وندو درني يويس نلا جوفينو مومو وي صحابه بيسو تبي أون كوري أويس القرني تلمينا نيكم من نلا صلى الله عليه وسلم تلمينا نيكم أويس يوني من محمد صلى الله عليه وسلم مفتالا موني أتمنى موني الله سوتبي هم الله نيميرا enen mbiyata gorra bi ay mudar so wonmo Allah e nista yo tefan ɓeeɗo ñalawma darga ko oɗo uway so Allah e nista yo tefanga ɗi wondiri mo fittano mone tammande mum o Allah e nista yo tefanga hande o hay ko neɗɗo mawɗo kadi ne laaɗo wino sallllahu alih wa sallam min mboɗo so'a mboɗo tina zati Allah banggue yaman mboɗo tina zati Allah toon ɗum noon ko joofaade oɗo o uways o wiya Allah nafir en e barke makko o uways yurmede Allah e won e makko ko neɗɗo duuɗiiɗo neɗɗo gaynitiniiɗo ko neɗɗo kurɗo Allah ko ɗum waɗi kanko o ñaamanno e gaaluule koccaaɗe ngannduɗaa ne werla ɗum hoccinto ɗumon nguura makko Allah e makko semaade e hulde mo ñaamde ko laaɓaani ko ñaamde riba ɓen ɗon gaaluule so woni heen ko ɓurti fodde ko mo ñaama o yeeya so yeeyi kadi o ñaamataa de o sakko kaalis muɗum o ɓoornotono ko taƴitine somti walla guri foccaaɗi e jindeeji ɗum o ɓoornotono taw ko heen baŋnge gooto ñootaa baŋnge goɗɗo o woppira ɗum so wirtiima sukaaɓe wona werlade mo kaaje e cikka ko kaangaa taw noon ko wali Allah mawɗo won ɗon neɗɗo barkinɗo Abou Zeydine no ɓeeɗo mbayi huccude makko no barkinoroomo no nguurnoomo no ɓuucoo juuɗe makko cikkumi ko oɗo waɗi yo Allah aw walla cikkumi Abou Zeydi al asadiyu dubay sun ko oɗo gooto e geɗe ɗiɗi Abou Zeydi ma woni ko wali yo Allah walla ko galo ande ko ɓe tan kuccante ma woni neɗɗo ko mawɗo ceerno mawɗo wali yo Allah yimɓe dogana ɗum barkinoro ɗum walla galo yimɓe paye muɗum cikkumu ko garani Uways on ko wali yo Allah ko ganndo ko ceerno walla ko asadi Uways o ko galo ay asadi Uways ni o ko laamɗo eyyi kanko no jeeya ko Irak ko laamɗo kadi ko kaare sire dokko wiyama kanko oɗo Dubays galo o nde o nani Hariri haali haala makko ga maga maga to Haris wi wonde e mbaadina e am wonde Abou Zeydi ko garani Uways woni waliyu o walla ko asadi Dubays kanko asadi Dubays woni galo o o nani inde makko haalama te on haalirima honko mantudemo wiyama o hokki Hariri kaddule kadoji ko ɗemngal wawa jankade ko yitire wawa hettude weeni mo jeenaari mawni Allah e weltanade Hariri wi min haali cikkumi kam Abou Zeydi ko gooto e ɓeeɗo ma woni ko waliyo Allah mawɗo walla kanko milliardaire Allah yiɗi ɓe huccidde e makko o wi summan saala retti yurti alayhi e Abou Zeydi min jawaisi e kadoji almujasati jeenaɗi te jeenaari kadoji wa wafaili e jottorɗi aftinati ɗo ɗum no yurse e makko sa e laaɓe mbiya summan saala ma garowo yeeso oɓori fa'il makko wonande nahwiyankoɓe summan saala alayhi min jawaisi almujasat wa wafaili istilat ma qayyada lahu alhina yurti e Abou Zeydi kadoji jeenaɗi ɗi ganduɗa ko jeenaari wa wafaili e jottorɗe afsilati dokke
andi won e neɗɗo ma ɗiɗa yottade e mum ma woda ko mbaɗɗa ma woda ko gadduɗa walla won hunde nde jiɗɗa ha heɓde ma woda ko gardinɗa yettoɗa hunde nde wallahi hankkadi Abou Seydi mo mineɗɗo mawɗo woto fof no yiɗi yottade mo ñaago duwaw barkinoromo mere noon yottaki Abou Seydi ma woda ko mbaɗɗa ma woda ko gardinɗa ha mama yottade mo ɗum woni wawa ili e jottorɗe tafsilati ɗo yurti e makko ma kayyaba lahu kono sababinonamo alfinangalu ko ganduɗa ɗum hankkadi serdimo basal haw maaya ko yiyata basal ko ina sababinonamo alfinangalu wa bayyada kono ranwinanamo wajaha yeeso almuna yeela so yeelano jogui yeeso yala Abou Seydi yeeso mum woni yeeso ranwi woni yeeso nurɓi Abou Seydi ferti e caɗele wonta yiide basal haaju makko wonta fiɗade wonta humade haari haalante walam yosal serani yantabuhu no lomlomtodira e Abou Seydi addahlu ardigue musnutide gila nde yeña astahlu beele welnel ngel mana ko gila ɓiɗɗo jibina hankadi ardigue na lomlomtodiratna yurtaɗo makko ɗo kono wanje tan kadoji kañeji kaalisaji muudi kañe muudi kaalis yuppeɗo makko ɗo ila an uɗiya ha hokka albahru maayo ngo alamana hoolare Bachir man wajiɓe gari noddude ɓe maayo ngo ɓe peƴƴe beeñi henno ɗu daari hankadi ɓe garɓe continue ɗalngal maɓɓe maayo ngo hokkama hoolare maayo ngo hankadi holnima wata sanna newima al itmamu timmitinde ɗanngal ila umam ande ko toon ɓe paano no wiye suhara no wiye suhara no wiye umam maayo ngo holnima hankadi ala ko heddi so wona timmitinde ɗanngal yettoyade umam tigi waji ɓe ngari noddude ɗon noon faktafa heññiti Abou Seydi bin nihlati e dokke ɗe o wi hankadi yoni min goni koye yaade o wayni taw dokke ɗe kay kono continue tan kono wanjo e makko kadi o waɗaniɓe koɓe cikkano o ɓamti lamɗo o weltini lamɗo o hankadi Abou Seydi heññiti o wi heeɗi dokke ɗe yoni hankadi min goni koye yaade wata ashaba o heblani kanko Abou Seydi li rihlati cirndol pari bagage makko miɗen jah kono ayi Bachiru ɓan tafara falam yasmah newnani alwali lamɗo o harakatihi e dille makko o wima ala dille kay era ɗo kay ka yaltata ɗo bada tajribati caggal jarribaɗe barakatihi barke makko caggal lamɗo o jarribima barke makko Abou Seydi ko neɗɗo barkinɗo o wi Abou Seydi a yaltata ɗo an ko ɗo koɗata an kadi ɓe dañi sage femme ko lamɗo o bismima kono ayi kanko ɗo yiɗino yaade tawi nde ɓe gari noddede tan o wi ko yoni hen kadi dokkiɗe yoni Allah jarama on jarama lamɗo wimo a dilla fa a yaltata ɗo a dilla fa a dalla ha ɗo gonata bal accu kay aw asa lamɗo o yamiri bi dammihi yantinedemo ila husanatihi e sunotoɓe mum andi en kaalino nde debbo o ngari ngatoyre nde tatti laamaɓe ɓe kamɓe fof ɓe cuni e sunnu lamɗo o ɓe jogii sohla lamɗo o oyi Abou Seydi yo watte e ɓen kono noon ɓe ceernete sifa Abou Seydi kañum ko yiɗi fof ko ɗum oyi Abou Seydi yo watte e sunnu ko e makko yantine dental makko holko serndi Abou Seydi e ɓen wa an tudlaqa ne wellitte yaduhu jungo Abou Seydi fi khisanatihi e mangasinaji makko Abou Seydi yiɗiri fof ko noon andi lamɗo ƴoƴat tan lamɗo ko jiiɗa ko ike ɓoccone fof so laamima tan Allah wodat ko hokki ɗum kono heɓtira gueɗe kewɗe o wi Abou Seydi tan o andi Abou Seydi kañum ko ngallu tan kaales tan wode o wi Abou Seydi jungo mum yo wellite e mangasinaji ɗi mangasinaji kañ e mangasinaji kaales kala ko yiɗi fof yonaw ko benditaɗo sattede ala yurnitede ala ñaawede ala قال الحارث بن حمام دمو يتجيتو كيودو هيمو وني حارث كانكو حبرانو en ayde lamdo bi Abou Seydi yantine yimbe mum Abou Seydi non ko bedditaado e ngadu ngu harisi falamma ra'aytuhu ne jiimi Abou Seydi gad mala o ñima
ila hayso e nokku yaktatibul maala ɗo mo faggito jawdi yimi yeeso ngo tan ngannduɗi o jaɓi ana haytu alayhi min haris kuccitinmi abou zeydi bittani fi e pelgol wimo wata jabde wata jab jooɗade ɗo heddade ɗo basalam ɗo homte wata o funde hanke ɗo mbaɗa salam wata jabde wata waɗɗum o hajjantu lahu bonnanmomi mo faara ƴata seertude alma ala fi wowirde wal aliki e gowodiɗo wowirde wonɗo jibinaɗo jeeya gowodiɗo woni jinnaɓe bandiraɓe musidɓe sehilaɓe bonnanmomi ɗum yimɓe ko hunde bonde wuro maɗo jeeyɗa galle baaba goppaɗum jooɗoraɗo ngaalu aduna laamu wata jarani ɗum sa waɗi ɗum mbaɗɗa koko boni bonnetanmomi ɗum kono Bachiru bana andi ko Abou Zeyri jaabino Haris nde Haris selimo bonnitanimo jooɗogol ɗon ngol fagaalo wi Haris ilayka anni woɗɗitomi wasna minni hettomi ala ko ngannduɗa andi mi haalanma kadi ko an kalnanmi min kam mboɗo andi ko an kalnanmi waɗɗum kalnanmami ɗo o walli ɗiɗo jimɗi omo haalna Haris ko pilliɗo jooɗade Haris ne kadi yo jooɗoɓe e makko wata ɓe jah o waɗi jimɗi ɗi o wi la tasbuwanna ila watan fihi tubamu wa tumtahan al anid dari allati tu'li al wihada ala al bunan وهرب إلى كن يقي ولو أنه حبنا حظا واربأ بنفسك أن تقيم بحيث يغشاك الدرن وتب البلاد فأيها أرضاك فاختره ودع التذكر للمعاهد والحنين إلى السكن واعلم بأن الحر في أوطانه يلقى الغبن كالدر في الأصبات يستزرع ويبخس في السماء ويمني هارس وبي هارس وقفني يتو كالان مالكو وبي هارس لا تصبغن ما أوجو إلى ودن يهود أرض فيه تدام تدام هويني أمو وتمتهن كو هارس وحال بس هود أرض نكو مجيبين الله قال لي بابا so tawi tan ko toñange wonan ma toon ko yara wonan ma toon batta to kolle puyde la tasdu wonnama ko oño la waɗani ɓe ko ɗon nde ngannduɗa fihi koye mum huɗama woni ko aɗa tooñe ko tumta tan aɗa hoyne koye ko jari e nden hoɗorde ko jari on galle baaba o wi haari to wara hal hirndu ani daariga galle yaltu galle alletino on galle ɗuɗolimo ina ɓamta alwihaada naɗe ɓamta naɗe ɗe o foɓa ɗum alal unari e rommetaji on galle ke ala ko mbatta e mum galle ƴeftowo naɗe fowa ɗum e dow rommet fawa ɗum e dow tule yaltu on galle o faali fi hen ko galle ɓamtowo jasɗe e dow tedduɓe galle mo ngannduɗaa ko jasɗe ɓe ɓamtete e dow tedduɓe ɓe tedduɓe ɓe koyne jasɗe ɓe ɓamte ɓurde o wiyattu on galle ɗum noon ko hoore makko o haalata haari omo anndino ɓe nguurdi gure maɓɓe omo anndino ɓe nguurdi e galleeji maɓɓe ko ɓe annduɓe ko fayidinɓe alaa ko ɓe ngannda kono noon ɓe teddaani toon galle no ngannduɗaa no ɓamtanaɗe tawa ɗum e dow tule e ronmetaji o yaltu on galle holko fayata sa yalti on galle o wi haari suwa harab dog peema ila kinnin e suudu yaqiindu ina reena ɗum ngannduɗaa ne reena hurum ma reena teddungal ma no anndal ma ganndal ma e fayidagal ma faa toon yaha teddota ay jooni min e ngariiɗo ay en teddinaama somi toɓɗino ɓe rappude ni ay yimɓe no barkinoro kam no ɓuucoo no nguurno mbiɗo ñaami ɗum goo o wiya e suudu ndu ina reena wala wannahu hay so woni suudu ndu hidna ko baŋngeeji ɗiɗi hadan ndeeɗo hayre hadan ko hayre tindirteende hay gooto waawaa ngabbude haa yettoo rogmet mayre suudu ndu ina reenma reena hurum ma hay sinno ko baŋngeeji ɗiɗi hayre wiyeteende hadan dogan yaa toon galle maɗo hoya wuro maɗo jibinɗa aɗa hoya a teddata ɗatta ɗo o wi haaris warba bi nafsika reen ɓamtu fittandu ma dandu fittandu ma an tuƴimane ñiiɓata mi hayso e nokku yaha saaka mo ina hippuma addano tuundi
kala ɗo ngannduɗaa aɗa tulma a laaɓataa o wii ɓamtu dandu fittaandu ma e on nokku dow on nokku seew to laaɓataa to cenotoɗaa o wii haaris o jubil bilada taƴi leyɗeele ayi ko ɗum waɗi min abou seydi tindiri alaa fooɗo saliyel waalaani taƴi leyɗeele wata heddu hay leydi gooti fa ayyuha arbaaka kala heen mbelndima faktarhu suɓa ɗum waɗan ko hoɗon wara haala leydi gootiri jahay ndi leydi jahay ndiɗo jahay ndiɗo kala heen ndi ngannduɗaa ko welndima aɗa waawi wuurde ɗo aɗa tedda ɗo aɗa teddinee ɗo suɓa ko ɗo woni hoɗorde ma neɗɗo alaa ɗo jeeya ko ɗo teddi tan kono jeeya o wii haaris o da'i tazakkura accu siftorde lil maahidi goowirɗe goowirɗe ko ɗon jibinaami sehilaaɓam ɗo wonnoo garan pala suuji amen wonde puuyde wala hanina korsa ila sakari e hoddiiɓe e koddunɗaa wuro to jibinoɗaa siftorde woppu ɗum to bolle puuyde waalam anndu bi anna al hurra ay dimo fi awɗaarihi ko e koɗorɗe makko ɗo jeyaɗo ko ɗon yalka o hawrata alkabana loore faɗɗeede yejjiteede e hoyneede ko mbatta ɗo o wi kad durri kañe durru fil asdafi gonɗo e coomli anndi kañe anndetee ko kañe ko so iwi e coomol mum asooɓe kañe jooni anndi ko kaaje ɓe jaltinta hayre nde jooni sabi kañe ono soomi nder toon hay gooto anndata mo annda mo asaari hayre mo annda so wirtiima jara hayre nde waɗata ko bolle puuyɗe na waawi hay heblaade e ndeen hayre hayre wonde e coomli kañe gonɗo e coomli suwa soomteede coomli ɗi noon ko kaaƴe ɗe yustasra ay kañe o hoyne woyɓe kas o usteeti samani e coggu nde tawno woni ko e coomol o soomtaake ko noon tan anndi sahaa neɗɗo ko noon njiya birkilmo fof hoynamo nangiramo bolle puuyɗe taw annda fof woni nder makko kono so humpitiima ganndal makko so humpitiima fayidaagal makko njiya wiya min nde mi sikkiraano kaari ko ɗum watta teddinde mo so yiimo celanamo salminamo teddinamo ndaadamo yitere teddugal kono nde anndaano mo de taw wiyatno ko bolle puuyɗe walaa kaano wonɗo o yi faama noon jimo ko noon to koɗorɗe makko o hono ni o hoynirteeno oɗo kañƴe gonɗo e coomli mo soomtaake annda ko kañƴe won toon ayi kañƴe o yittatara o hoyne o yittata o usteeti samni nden noon haaris keddoɗen ɗo haaris keddoɗen ɗo ko ɗo teddeten ceerno Bachir wan ko ɗo yimre nde haaɗi summa qaala wefto o wi haaris kanko aboude o wi haaris hasbuka heƴiima man samata ko kettiɗaa ɗo ko kettiɗaa e gonɗo jimol ɗum yoniima sohlaani koto ɓeydanma hen goɗɗum wa habbaba anta taare an ittey an lawi tabata sa rewi woni sa ɗoftiima ko kaalanmami ɗo ko faama fayodini kono wiide ga galle baaba ɗum jibinaami a tardi sa rewi ko kalanmami ɗo keddoɗen ɗo ɗo teddeten haari sali haari fi fa awdahtu lahu peññinalmomi maasiri ngantujam mbimo mimir jogui ngantu kalmi ngantuji ha heewi ko haddata mi jooɗade ɗon wa qultu lahu mbimomi la to asiri ka jaɓanɗo ɓe ngantu min kam so Allah mi wawa wonde ɗo oɗo heewi ngantuji oɗo heewi sohlaji e haajuji pinno jaɓanam ngantu fama noon aduna o fof seren ndi Bachirou Bane haaris ɓuri yidde ko abou zeydi abou zeydi fof e lordemo e tampindemo ɓuranimo kala reɗɗo ɓuranimo kala hunde te so yiwon ɓe yiɗa haade ɓe ceertu kono noon omo jogii haajuji ɗi haɗata mo wonduɗon e abou zeydi o wi abou zeydi kun asiri won jaɓanɗomi ngantu fa asara o jaɓi ngantu o wi bisimilla wa atazara kanko de o ngantini kanko de o haari ngantu makko min de mi jaɓanno ngantu o yaafi o yaafni kono noon wasaw waɗa o yobni hatta lame zar ha o ɗaccaari hay hunde nde kasa jimɓe mum sowona o hokki kam o heewani abou zeydi ɗum gandirta o hokkama ɗo ha heewi abou zeydi itta hunde hokka neɗɗo tagaɗo heewani kono ay ɗo o yobni haaris wiya ha ala ko ko o woppanimi ko moɗo hasjira sowona taw o hokki kam ɗum gandirta ko rokkano ko heewi summa shay'ani refti o duusimi an kadi kam mo heddima ɗon o duusi kam tasiya duusgol al agaari bikkoreeji
musidɗo duusirta musidɗo mum ni koni o duusirini ila an rakittu ha jolmi filgari bi elame he o duusimi ha jolmi elame he haardi ko waddatuhu bayni momi wa ana ashku min mbaɗo wullito alfiraga ceerigo min yiɗa seestude Abou Seydi o duusi kam gorama ha jolmi elame he mboɗo woya musalla ceerigo wa adummuhu mboɗo ñine ceerigo mbimi ceerigo ko haano wonde Allah ko haano addude ceerigo e aduna mboɗo ñine ceerigo wa waddu mboɗo yiɗa law kana halakal janinu wa ummuhu haaris boni ɓernde wallahi ha lamɗo o nanma o wi jinmi haali no ɓiɗɗo yimmo o fof maayi sabi ko dadde ɓe nde ko ɗum addani Abou Seydi heddade ɗo so ɓe maayino andi kam Abou Seydi heddatako o wi wa waddu mboɗo yiɗa law kana halakal janinu hanino maayi gangal ngal wa ummuhu e yummum alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Bachirou Bane ko ɗo magama o haaɗi eyyi oɗo magama ne zabidiya oɗone en jettinimo machallah magama hiro omaniya mbiyanmi omaniya walla sohara ha yewtere men faande tindi e daari jotten kadi inchallahu taala alhamdulillahi rabbil alamin ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Fass o wi andi magamaji ɗi ko 50 magama o wi kala hen magama ƴeftaɗo jangga ha yetti o wi janguinowo o e jangowo o hay hen goto ƴiggitaki jaleede hay goto jalani o wi ma woni ko janguinteɗo woni famani walla ko jangowo o woni wawa magamaji ɗi noon ko haɗi timmi magamaji 50 kala hen magama jangue tan ha magama o joof o wi tan hay goto jalani hay goto alamo ɗum jalni janguinowo o wawa walla ko janguinteɗo woni famani alhamdulillahi rabbil alamin non en calmini dendagal hettiyankoɓe radio men Dakar FM 94.9 en dokkiɓe aadi e talata paaɗo tindi e daari inchallahu taala en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno men tekara min ceerno Bachirou mo Seydi El Hadji Ousmane Thiam yo Allah sellin doole jettima no feewi Cheikh Oumar Diop nani ɗo tigi ɗo ceerno Bachirou dartiniri hannde ɗo gasnirde oɗo magama mo ganduɗa hoore maɗa en keeɓi hen tigi faamuji no feewi no feewi no feewi sikki ala garten hen hay sinno ko e neftalngel tan saabu heɗiyankoɓe kadi eɓe cohli hay sinno ko hojomaji sappo dokken ɓe oyte ko kalen hojomaji sappo dokken hojomaji sappo bisimilla ma Cheikh Oumar Diop ko noon tigi jarama Bachirou Bane kono kadi jarama ceerno men ceerno Bachirou mo ceerno Ousmane Thiam en jettimo no feewi e nder ndeɗo yewtere nde ganduɗa nde ko magama taw kadi ko hono yewtere wiyeten Abou Seydi wadde sikala wari hen no feewi no feewi hakkude Abou Seydi e Haris e mbiyen tan yewtere nde ne waɗi lowdi no feewi tuggude tan toɓe ƴettito toɓe ngari e wuuro ɗo kamɓe hakkude Abou Seydi e Haris toɓe jetti wuuro ɗo eno ɓe jettori ni e ɗo ɓe jetti ɗum ɓe wonno ɓe tawrunoɓe e nder sunare mbiyan Abou Seydi ine gasa o joguima fartange so tawi Allah felliti walludema nawatama koto wallanma ɗo woni noon ma ɗon ndeka noon Abou Seydi Allah nunanimo to ummino to sabu e haali nder yimɓe makko o wi sa yeehi galle baba mo ganduɗa sa woni toon ka koyneteɗo ka batteɗo hunde fof ka lorotoɗo kono a ari ga e nokku mo ganduɗa aɗa jogui nema e teddugal ko hanma heddade ɗon wadde sikki ala wonto woppi sa yi omo haala kaɗon haala woppi wonto to woppi to ko noon foti siforade wadde ɗum waɗi o yiiɗa ruttade toon e kamɓe fof e waade noon o ari nde ɓe jiiye makko ko sifa goɗɗo wona sifa neɗɗo ganndo sabu e nder yewtere he o haali hen on ardi ko comci limsi walla dappuɗi wono wiiri nder ɗum e nder yewtere comci dappuɗi firti ko wona neɗɗo sa yima o wonata neɗɗo baɗɗo fayida no feewi ndeka noon e nder hen kanko Abou Seydi ko Haris haalata ɗum
o waɗaniɓe feere no oɗo ɓaɗi koye sunare o tawiɓe fartange hollum o tawiɓe e sunare e debbo ngarwuɗo debbo o lamɗo ko ngarwuɗo ɓen kadi hade debbo o ngarwuɗo debbo o sowi nde so duttima caggal seeɗa won hulnoɓe caggal won hulnoɓe en keññataɗe won hulnoɓe wi wonde so tawi debbo o ɓesni ma mbannaggam ma mbannaggam ma mbannaggam ewa Allah waɗi kam Abou Zeydi o ari e nder hen o waɗaniɓe nde ɗo mojere ha Allah waɗi Allah jaabima e nder ko waɗi ko newni ɓe soko heeɓima weltare waɗi banggueji ɗi foof to banggue lamɗo o to banggue wondi muɗum goto foof addi weltare muɗum wadde Abou heeɓi teddugal ngal heeɓi ngal hankkadi miijo makko hokkani mo ruccitade to wonno saabu e lende ɓe mbayni ko lamɗo adi wiidemo ala an a yahay ko ɗo keddotoɗa dekke ko fortango heeɓi fortango no heeɓi o omo yiiɗi rendude mo sehri makko mo ganduɗa ko haris koɓe sattidiɓe saabu o wi e nder haala he haris yiiɗa tan wirnade Abou Zeydi saabu so wirnimo mo yawnamo wadde ɗum tagui koɓe yaadiɓe koɓe sattidiɓe e kadi haris ene felliti huccitade to wonno to kono Abou Zeydi kam kañum hankkadi fortangue mo heeɓi o e teddugal ngal heeɓi ngal hankkadi o wawata ruccitade nokku to saabu omo andi to accito e nder yimɓe he o haali ɗum omo andi to accito o wawa ruccitade toon ɗum waɗi o heddoto tan koto lamɗo wimo ɗo o heddo yamirore nde ɓadde kadi o heeɓi Basir wan heeɓi fortangue wawde hokkede magasin aji kaliste kanŋeje ko nan nde mbiɗa so tawi woni en mbiyeɗen ne kaala ha juuta tan ene wawi ñaamen hojomaji ha law wirta makko ngo jarama Cheikh Oumar Diop sikki ala jarama no fewi en paami hannde kadi Abou Zeydi Haris holtoɓe peeñimi e taw kadi kol wolle mawɗe laftuɗe labɓiɗi laftiniɗe kadi tuma kay no mbiɗa ni o waɗi ko waɗatno to banggue cuusal aɗa andi Abou Zeydi ko jambaragal o jogui pellital e jambaragal hayso wawa ko felliti wadde ɗum kala ko felliti ɗum pellital ene moƴƴi e neɗɗo kala ko felliti Allah ene heewi walludemo o tawtamo hen nde tawno o waɗirta ɗum enen sikki sakka waɗirta enen ko pellital makko hay sino wona mbawka ha wontono emo mbawka ɗum ɗon no feeñi e banggue hono ngol ɗo ɓesni wadgo seeɗa ha waɗa suka ha waɗa debbo ɓesni kono kadi ko ɓuuri hen narɗude e hawde Haris no weewi ni nde on ɓesni hankkadi nam ɗum woni miɗe kawis hankkadi yimɓe ne garani juuromo eɓe gurnomo cemci makko ɗi cemci ɗi dakkuɗe ɗi ne pamirta o wona neɗɗo mo ganduɗa hoorema galo ɓayto wonano galo wawata jogade koltuji ɗi ganduɗa hoorema ene wiye wonde koltuji galo walla ko nanni hen haysono ceekaki kam ɗi gona cemci ganduɗa hoorema ɗe tedduɗe ha woro kono noon ɗum haawi kadi Haris wi ha miiji beele ko Abou Zeydi mo gandu mo gardunomo woni ɗo beele wona oya walimu nelaɗo sallllahu alih w sallam haalno e sahaba wi sahaba ɓuɗon kala kawru e mabɓe kawru e makko yo juuromo mo kadi so tawi ene ɗamini ganduɗa hoorema so tawi won leñol e ngol leƴƴi ɗiɗo ha looɗi so tawi ɓenen tefane kon ɗon wonata tefanoɓe ayi ɗum ɗon fofof kono kadi o yii kadi haw nandimo kadi e on ɗon galo mo ganduɗa hoorema Dubayi on ɗon galo kadi kañum nene saabu won ɗumen gal saabu won no neɗɗo wayata so wonani gando tan mawɗo wonta ko laamɗo walla mbiya galo mawɗo wadde nden ko on heewi notede won e notetiji ɗum ɗo fofof noon ko baɗal ngal o waɗi ngal tan saabi ɗumen noon ɗum fof e waade noon ɓayta ken neftat tan en mbawa artide hen ha mbawi rokkude bandiraɓe hay sinokoje maji seeɗa Abou Zeydi haalni kadi Haris gonga saabu ko laana maɓɓe ka haggunode nokku saabu heewde ndiyam ɗam dillere walla maayo finnude wonno sababu yettade ɓe nokku on ɗon joni noon ɓe kollitama hankkadi nan mbiya henndudeji maayo ngo deji yoɓe ngar ɓe jaaha kanko Abou Zeydi o heñono yimɓeɓe yo gassirno hen ko dokkatamo ko o dañi ngaalu ganduɗa hoorema Cheikh Oumar hay soko an daññingu sa wiyama ya jooɗono ha seeɗa horta beele omo somno ɓerde makko ruttitade kanko e lamɗo koko wallimo no feewi Abou Zeydi lamɗo koko wallimo saabu ɗum wiide lamɗo wonde yo jooɗo ɗo o wona ɗo kadi wellitamo ha ɓuura wonnaɓe ɗon ɓe kala ko yiɗi e no yiɗi ɗon waɗira ɗum kala dañƴi ɗumen nan galle baba kay yo wone jaam tan yomin galle baba jaam kono wona ruttade galle baba Haris noon mataw ko noon Allah hoddiren ɗumen noon kañum no wini ko haajuji makko gantuji woni ko saabi kono noon no wini
kala ko Abou Zeydi wawi wadde haalis ko muusi haalis wawa woppude Abou Zeydi saabu ko puɗɗori to way tan kono dekkiri e yerel nde hoto fayidi komi yaadiɓe ganduɗa hoorema sirdude wona ko weeɓi ene wawi noon waade foof en ɗaniɗo gasiru ɗo kono en jetti kadi ceerno meɗen tofara men ceerno Bachirou mo ceerno Ousmane Thiam kadi o barkiniri en kono konngudi ceerno meɗen ceerno Ahmed Tidiane Fass ko haali ko on haali e magama aɗa andi winde deftere nde ko hariri ɗum waɗi o winde hariri nde oɗo lamɗo namni hariri ene waɗi hen yiru muɗum e nder deftere nde woni ɗum welam mawɗo ayi ko ɗum waɗi ko ɗum addanimo haalde toon hariri o wadde deftere nde wiyete ko magamatul hariri sikki ala noon kanko kadi en jettimo no fewi no fewi ɗo kam ala ko mbawɗen wiide sowona tan hojomaji ɗi dasima ha heddima hojomaji joyyi eɗen mbawi uddude hay sinno ko noddiyankoɓe ɗiɗo noddiyanke goto naata mbawi artude saabu eɗen gandi dinguere ɗe kadi won heeɗiɓe toon ene mbatti hakkillaji mumen kamɓene ko hen ɓe jeeya bisimilla 77 784 44 42 bisimilla ma musidɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum assalam wa rahmatullah ɗum ko Abdoulaye Wasif ɓeɗe mbaɗon no sirejan jam tan tabarakallah mi calmini ceerno Bachirou Thiam eyi noon tigui mo hettima woɗi noon tindini waɗi fayida machallah no ɗa mbaɗeno on kañ ganduɗa yiiɗo ko radio ade gajiɗo ha woni goom kadi haari nde kadi woni sababu fof de mo dula Allah tan aha kay eyyi Allah juutno galle ɗe moƴƴino batten amin amin mbiɗo heppa kay ko talata tan seeɗa tindi makko ɗi tan est ce que ndeysan jarama Allah weɗɗo moƴƴode jarama Seydi Diallo noon tigui en jetti Ablaye Wasif ha toon to leggal meɗen Sala ko heeɗiyanke no fewi kadi ko noddiyanke en calminimo en ƴetti calmina ko e juuɗe makko fewde ngal toon leggal few takkiɗo menen so tawi keeɓi noddiyanke goto tan eɗen mbawi artude jaɓɓo mum bisimilla ma musidɗo assalamu aleykum waaleykum assalam wa rahmatullah mi calminama monsieur on ñaganama Allah moƴƴere min calmitima inde yettode Abdoul Niane mo leegal Fala Abdoul Niane leegal Fala ko kañum tigi Seydi Niane bisimilla ma yere kadi beltimi kada yewtere men o waɗa kala saha alhamdulillah ene gaɗum ko ni min dara e mayre haddino ko den min tekimor fewi kadi ha ɗon wawi hadde eyyo ceerno Bachirou on nam ene gafa wonde hikkamde so yinno awde goƴƴi ɗiɗi folle ko jinno namda hanere nde woɗande holle ne ɓuuri lammude eyyi janggo subaka gara tawa hambirama ɗo ɓe joni résultat mum ko janggo yaltata Sall jaaɓi janggo subaka tawa hambirama ɗo mi haalanma watta caɗele ala an kay artan Abdoul Niane jarama a mayi noon eyyi ko ɗum wadde ko ɗon mata noddalɗi kannirten noddalɗe saabu hojomaji ɗi kuuɓi haalaɓe nde tawno yewtere nde deftere nde ɗo yaara deftere nde ene gasa tan so hay goɗɗoyi no moƴƴi wona ñalawma o gudiɗen tan spécialement téléphone aji kono oɗo saaha en jettet wonɓe to dingal min ko dental woni doole ɓamtare ɓe gani mbatti hakkillaji maɓɓe no hani sinni ɗum woni Mamadou Sall kañum holtini heeɗi Salamata Moussa Ba haaɗo no leggal Sala o wi ko yo Allah yoɓ moƴƴere ceerno yo Allah yoɓ moƴƴere yewtere nde weeli no feewi jarama no feewi Siraji Ndiaye wi ko jaam hiiri Bachirou ɓan amin ketti en jokku golle yo Allah junno gurdam ceerno Bachirou Thiam amin Hammadi Pullo kadi en jiiɗi men tan mi holla weltare muɗum noon kadi Ablaye Sow ha toon to leydi Côte d'Ivoire kono noon jeeyaɗo ha ɗon ɗo wuuro meɗen Sadatou walla mbiyen Sadatou tigui o wi ko kankone ko o hoɗoti omo welti no fewi no fewi ko noon kadi wondude e on woni ceerno Abdoul Ndiaye kañumne kadi ko hon noon wi machallah noon tigui wonde Farmata Djiby walla men Fati Amadou Djiby Sow o wi ko kaw amin ketti on jokke golle en calmini galle fof ɓe mbaɗi kuttudinde ko noon tigui ceerno Bara kadi arti ko holliti ko en hetti noon tigui Salamata o wi ko machallah amin ketti no fewi noon kadi Hawa Saw kañumne walla mi Hawa Diaw ko ha toon to leggal men afe kañum holti ne hetti no hanni henna Fatimata Watta ko noon kadi to afe ne holti ne hetti no hanni henna noon kadi Jarga Touré kono fof ɓe koltiɓe ketti Hawliya Sow min calmini galle o jinnaɓe fof ɓe mbaɗi kopdin kam fof eɓe kollita eɓe mbatti hakkillaji maɓɓe no hanni henna
sikki ala ko ɗon tan mbiyeten mataw so tawi wonɓe toon on tuma annene kadi arde mbawen tigui artude han kemen e waynade saabu hojomaji meɗen ɗi koko kuuɓi halaɓe ko noon tigui ko noon calmirten dendagal bandiraɓe oɗo saaha kuuɓe haalde men ketto sakti men Dakar FM taw kadi ko yewtono wiyetende tindi kam e daari kono en garta e dingiral men e dingiral en ɗum kellolnaɓe kamɓe kala ɓe kettine oɗo saaha ko wayno kaw Harouna Sibiri en ko wayno omo ganduɗa kañum woni kawmen Oumar Bocar toon ha toon to Zambie emo ganduɗa kañum woni hono Amadou dede men Amadou Haby ha toon to leydi men France e dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe oɗo saaha wonɓe Gabon ko wayno Tidiane Bayla en ko wayno mo ganduɗa kañum woni Siraji Oumar en kamɓe kala ɓe ketti en e woɓɓe nder wuro ngo foof kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama no fewi ɓe jettama no hannirta ni henna kono noon tan mbiyen hemno nadde e ɓoggol ngol ko mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Wasif ha toon to leegal men Fala e kañum o ganduɗa kañum woni Abdoul Niane ha toon to leegal Fala e kamɓe kala ko kamɓe kemno nadde e ɓoggol ngol leegal Fala e Fala jafoɗon ko ɓe kemno nadde e ɓoggol ngol mbiyen tan bandiraɓe ɓe funnangue hirnangue sahale ɓaleri jomiraɗo subahanahu wa taala rokku en rokkuno en ñallude e jaam o rokki en hirde e jaam yo rokku en walde e jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Cheikh Oumar Diop annena jarama no fewi e jetti hettiyankoɓe meɗen wownoɓe nadde ɓe kamɓe foof ko alda e limtude goto foof inde mum yettude muɗum eɗen jafnoɓe tan eɗen gandi ɓe ɓatti hakkillaji maɓɓe yewtere nde eɓe belti kono eɗen mbiyaɓe tan eɗen dokkaɓe aadi sahaji paɗi ma en gudditanoɓe ñalawma goto mo ganduɗa hoore maɗa taw kay ko kamɓe tigui mbawata nadde kadi ɓe kolla ko woni ko weltare mabɓe no hannirta ni henna kono e oɗo tuma no yarasini eɗen jafnoɓe no fewi eɗen jetta kadi heeɗiyankoɓe wonɓe e galleji ɗi wowɓe nanɗe inde mumen ɓe nanani foof eɗen jafnoɓe no hannirta ni eɗen mbiya tan to ñeñal e karallagal ko on woni mo ganduɗa hoore ma adanana Thiam tawi kadi woɗɗanimo Amadou Ly garɗo tigui foftindemo no hannirte ni henna ko noon kadi mbiyeten ga e studio mo Médina Elage walla mbiyen Mbouré Gounas tawi ɗo Cheikh Oumar Diop wonde musidɗo moɗon Bassirou Ɓan min mbiyano to nirtine cappirɗe moɗon e keɗorɗe moon ko ɓoyata ko joni ma on mo ganduɗa ko kañum tigui woni professeur Amadou Tidiane Kassé ar e yewtere moɗon yewtere meɗen faggudu tawi kadi ko jokkude ha toon to dingiral men ko dental woni dole ɓamtare jeppi toon fof e mbindel ki kisalaɗo men calmini en juurima ceerno meɗen ceerno Bassirou Thiam ko kanko tigui ndemɗen yewtere nde bandira musidɓe tedduɓe toon e ga foof yo jaami kisal Allah woni moɗon on jarama bandiraɓe kettoɗe yewtere moon yewtere men tindi e ɗaari waɗore e kala yontere lawol gotol e nder saktirde men Dakar FM ɗote e Madina Gounas taw ene yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Ɓan yo en jogoro jaam ɓiɓɓe mbimi e wimami kettoɗe yewtere moon tindi e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Dakar FM taw en lomti ɗum e jirwinde Bassirou Ɓan ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanɗen yewtere men tindi e daari ene loowi tinal men tinal mawɓe hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma to serende hoolaɓe ɓurɗe guna ko ɗo yewtere moon tinde daari hadde moon e oɗo ñalawma hannde o rokkon aadi ha saaha goɗɗo sahawri welede gueno yuɓɓinanno yewtere nde ko musidɗo moon El Hadj Bassirou Ɓan e musidɗo moon Cheikh Oumar Diop